Voilà, bandirabe on yaram so ndi derna men do hande wona hay bat so wona ko ganduda ko mette gonde amen do bakel hande ko buri balde nay ndiyam tobota e robinet population mo ganduda buri ujinaji nogas hande yo gon balde nay taw ganduda ngala ko njeri wona ko ganduda ko lawol addida men do hande sen o wona hay bat min tawando hay got mais wona dum ni parce que sen o gondo do service o hay got ala do ko neddo goto wondo konko woni gérant konko woni caissier konko woni technicien konko woni huune fof dum wona lawol hay so robinet so heli do ma yimbe ngumbo ha tamba naabe burana men hay batte do sen o yo wat équipé adde personnel adde équipement min bawo dañi autonomie amen e be mbada faire ko ganduda hitande fof o do période hamin ngoy ko ganduda ene fay ndiyam woni huune fof keydudo e domnudo talani goddum koy korko min goni si wo kewutu kam ande so njehi mayo njeeton ko yimbe beene kewi ton sukabe e mobe won mo debbo mo min tawi ton burde dubi chapan jeegom o wi konko hande ko buri dubi jeegom koy ngal mako faake mayo mais so nji o yi mayo hande c'est parce que alana dum fere donc mayo ngo c'est pas sûr ene ngande mayo ngo hedde hakkunu men e gurey don ene lugit enen kulen sukabe enen kulen mo mbawa ndiyam de parce que sa ala ndiyam galleji ala courant climat wala ventilement wala ala ndiyam ar jurto ar woni kordo ma nyaha mayo ala budan hay so tawi ha susa ndiyam te sa yehi ton a wawa ndiyam hunde fof ene heji hen hande maybe amen min lotirta ko ko ndiyam mayo rewbe wonbe hopital sere besna ko ndiyam mayo parce que ndiyam ala koko ganduda aussi koko boyi hande ko wiyete temps normal en wadi quartier ji montagne centrale jabe guidé wala nokuji temps normal so tawi tiadele ngala ndiyam mabbe ko 2h du matin fay 5h du matin dum fof min jidi tadja dum tege hande min ngari do koko ganduda ko mette min patani en hay goto min namda kay batti ko juude amen min jetti min patani en hay bot kala ko way tawde min hen mo min jetti dum parce que keydudo e domnudo talani namdade autorisation pour wiide en wada ko ganduda ko mette woni voilà ko dum do min noddir population té dum do ko fuddore tan hanki min noddi le directeur général dimanche le directeur régional de la CNO Tamba o wi ko mo ara do hande o moné lawol le chargé de communication de CNO national noddi amen min kalni mo tiadela amen do ko dum addi amen do min kulani hen hay batte min dutta ta ko hen o yota kala ko tawi amen hen min jetta voilà